salmini denndaangal tawaaɓe jonnde nde fof. En piɓii heen anniya salminde kala jogorɓe tawtoreede jonnde nde fof, haa e jogorɓe heɗoyaade walla yeeɓoyde jonnde nde. En calminiiɓe, en njuurimaɓe e lewru teddundu. Calminaali gonduɗe e needi, calminaali gonduɗe e weltaare mawnde sabu huccondirde ɗee ɗoo jeese, tawi ngarɗen heɗaade ko lislaam, ngarɗen heɗaade ko giɗo men, sehil men, balluɗo en, mo ngummodiɗen to woɗɗi, kadi eɗen peemde mum to woɗɗi. On woni ceerno men, Ceerno Mahamadou Jalaluddina Ba. En ngardini calminaali ɗiɗo makko ɗo, salminde mo e juuraade mo e ñaagaade mo duwaaw e nder nduuɗo lewru teddundu. Kono kadi e salminde ceerno ɗo makko ɗo, e salminde ɗoon dental ngal fof. E arduɓe e makko ɓe, hono Kaw Cheikh Tidiane Diallo, njuɓɓudi, wondude e Amadou Sow, kañum e chauffeur makko, kamɓe kala, e innde leegal ngal, e innde goomu jaŋde, e innde dental ngal fof, en mbiya ɓe bisimilla maɓɓe. Bisimilla o noon ko baak, ko kamɓe ngoni bismotooɓe, kamɓe ngoni fofof. Enen heen on bisimilla tan keddotoɗen, kono eɗen kesɗitina tan giɗgol e jokkondiral e weennaade moƴƴere nde Allah waɗi e juuɗe makko, ɓe ngannduɗaa Kaw Cheikh Amadou Tidiane Diallo wiyata mo hetto ganndo paama. E ɗaɓɓude on ɗon fahamumuya, ko ɗum saabi nde ɗo jonnde jooɗa e barke ceerno e duwaaw mum. Sabu so a nanii goomu jaŋde, ko yamiroore ceerno. So a nanii goomu jaŋde tan, ko yamiroore ceerno. So a nanii fedde anndu diine ma, ko yamiroore ceerno. Sabu so a ruttitiima caggal, en ngoɗɗoyta ko e beetawe koorka ngonɗen ne wuli. Kono gila hitaande 1950, nde Amadou Hampâté Bâ ari ɗo, nde jotondiri e ceerno, ceerno yamiri mo, sakkiti mo, yamiri mo, waɗi heen duwaaw. So ɗon teskii ndeen, kala ɗo murtuɗo haalatnoo, wiyatnoo ko ceerno enene mo Alhaji Mouhamadou Saydou Ba yamiri yo Pulaar jannge, kala mo janngaani Pulaar, min mbaɗat ɓoggol sariya, min larbo ɗum. Eɗen nganndi o yaajni ɗum e aduna no feewi. Ɗum noon ko yamiroore teeŋtunde ceerno. Wadde so a nanii goomu jaŋde, so a nanii fedde anndu diine ma, so a nanii woɓɓe, tawde kay enen ko e ndii ɗoo mbaadi, ko e yamiroore ceerno. E yamiroore ceerno nde noon, Allah lonngini en ñalawma barkinɗo. Ñalawma o waɗi maale noon. Sabu gila weeti en njii no ñalawma o sinkori. Allah moƴƴani en kadi. Allah addi ceerno e ɓe o wondi, ɓe njettiima ɗo. E innde joom galle o, jinnaaɗo men tedduɗo, omo bismoo ceerno. Almaami jamaa o ene bismoo ceerno. Délégué de quartier o e leegal ngal e denndaangal hawritɓe ɗo fof ene mbiya ceerno bisimilla mo. Ko aldaa e juurnaade, goomu jaŋde salminii, juuriima, salminii juulɓe fof, weltiima kadi e yimɓe ɓe fof e jinndude, yimɓe ɓe fof e heewreede, e wonde ɗum beetawe koorka, no ɓe ngardini, holliri ko wonde eɓe njiɗi Lislaam, eɓe njiɗi Tijaaniya, eɓe njiɗi almudaagal ngal, eɓe njiɗi noddaandu ndu. Ɗum noon en mbiya enen fof, yo Allah hokku en heen sagooji koye men. Yo Allah rokku en heen ko waɗa barke. Allah kadi rokka en kadi naftude ɗum ɓesnguuji men e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Ɗum waɗi ko nii woni darnde goomu jaŋde, ko janngude e jannginde. Mem ko memmi ko, yii ko jiimi ko. Tawde goomu jaŋde ko janngude e jannginde e yiilaade ko ina nawra en yeeso to diine men, e to neɗɗaagal men, e to almudaagal men, e denndaangal golle men ɓamtaare ɗe kala. Eɗen nganndi noon, kala nde njooɗdiɗen e ceerno, kala nde njooɗdiɗen e ceerno, ma en ndañ e makko ko eɗen njooɓoo, ko eɗen ndura, ko eɗen kuutoroo, ko eɗen liggoroo, ko eɗen njoomnoroo, ko eɗen ƴoñnoroo, haa mbaawen dañde jeyeede e ɓeen ɗoon ɓe ngannduɗaa ko ɓe Allah moƴƴani, njanngi diine mumen, paami diine mumen, nganndi diine mumen, ngolliri diine mumen, kono kadi kala ko ene nafta e gannde aduna he taw ɓoccitaaki ɗumen. Ko ɗum waɗi, ko ɗum nde ngaranɗen, ceerno, ko ɗum woni faayiida jonnde nde, ko ɗum woni ɗaɓɓaande nde. Emin njaafnoo noon, ko e tafasiraaji wona, ko e naafilaaji wona, ko e golle mawɗe daa'iman wona. Eɗen njetta noon Allah subhanahu wa taala, eɗen njetta denndaangal hatanteeɓe dariiɓe e jaggude e jaŋde he, gila e jannginooɓe ɓe, haa e janngooɓe ɓe, haa e joomen galleeji en, dariiɓe ene mballa yimɓe ɓe e nokkuuji, ene mbismii, ene njaajnani leese mumen ndiyam janngude gila ko ɓooyi haa hannde haa janngo, yo Allah ɓeydan ɓe moƴƴere. Kono njettoor teeŋtuɗo feewde e partenaire men mo ngannduɗaa en njiyaani tawo dariiɓe darnde wallude ɗemngal taade foti no makko ni taw no fuɗɗori ni. Woni holon Fondation Ceerno Walle, ka Alaji Abdoulaye Gounass Ndiaye, e ballal Alaji Abou Ndiaye, e darnde mum tiiɗnde, no o fuɗɗori wallirde jaŋde ɗemngal ngal ni, wonaa to laamu, wonaa to partenaire uji goɗɗi, ONG ji walla pelle ɗe ngonaa laamuyankooje, en cuwaa yiide ɗum taw. Waɗde ko départ moƴƴo njiiɗen e makko, eɗen ñaagii mo kadi nde o jokkanta en ɗeen golle, nde Allah kadi hebbinta darodiiɓe maɓɓe haa mballa ndee ɗoo jaŋde. Eɗen njaarna ɓe, en njejjittaa ɓe, kono en ciftora ɓe oɗo ñalawma, eɗen nduwanoo ɓe heen, yo Allah ɓeydu semmbe. Kono eɗen eeroo kadi waaɓe no maɓɓe ni, jogiiɗo seeɗa e jogiiɗo ko heewi, e ko waawi wonde fof, tawde ene waawi wallude leñol ngol, haa leñol ngol waawa toŋtaade e janngude e jannginde diine mum, kono kadi e janngude denndaangal ko ina nawa ɗum yeeso. Eɗen eeroo heen kamɓe, eɗen mbiya ɓe njokku golle, kono eɗen eeroo kadi heddiiɓe ɓe nde ngarata tawta ɗum ɗo. So tawii ɗum yehii, ɗum wuuri, ɗum naworan kala ko heddii ko fof. Nde wonnoo ganndal ko famɗa suura heewa lammin. Ɗum noon mbiya ko aldaa e juutnaade, Ceerno, bisimilla mon, amin ñaagii yaafuya, ngardindi kala ko ŋakki heen. En calminii banndiraaɓe juulɓe fof. Kettoɗen yeewtere nde, baawɗo heen waɗde enregistré, yo waɗ enregistré, baawɗo winndude, yo winndu, hay gooto heen woto faatore yeewtere nde. Kadi so winndii, enregistré ma, kadi dursito haa reena ɗum. So reeni ɗum kadi huutoro ɗum, yiya heen nafoore aduna e laakara. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Ɓe mbiya on yo Allah jaɓan en koorka,